Oui, assalamu alaikum, bandirabe. On a une chaîne YouTube Pendao Production. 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 Mi non ko wonno ko mi chobdo bodo mi yilobe tan en Dakar he mais Allah wadi kam do nyirume be ebeni woni wa 100% problème inne mo ngandantuma kadi mi ngam gil nan mi problème mo mi hulni arde do sabu ko problème mo ngandantuma mi ngam kulami hadi mi arde do ni da batay en problème mi nane mais elen chalminabe elen njurobe bodo hokka kongol gore mamour mabbe on wire ko dembis assalminama dembis ya assalminama kadi ko wiitewa rek bandiraaɓe yewoɓe e heɗotoɓe fof 100% problème salminimoon kadi minen mama 100% problème jooɗo salminimoon kadi min ñaago moon rek kadi mbatte yitere e seeno parfois ma o jiyen ko hesɗi 100% nattinen parfois inchallahu rabbi mbaɗe abonné rek mbatton hen haguille way dembe so ɗum ɓenni waɗa namnoma 100% problème min kam mbaɗa nana ɗum no feewi ɗum tawi noon yidde arde ɗo hannde min mi yewtude moon e pelle e geɗe kewɗe eyyi sabu 100% problème min mbaɗa nana ɗum Agnam no feewi no feewi no feewi no feewi ɗum tagi mi gaddoye 100% problème o mais 100% problème min wona pour problème yo yimɓe kaɓe walla haydara mais 100% problème pour gurna metteɗam mi yiɗi ittude haɓade ha boso e hoore mum bono gonduto ne usso e probléme gonduto ɗi fof ne wawa ussade quoi emin mbaɗi hen ko heewi kadi emin jiiɗi wonde ko heewi emin jiiɗi wonde ko heewi par ce que min gonɗo eminna ñaago Allah rek kako min mbaɗi e komin jiiɗi wadde yo Allah yettin ɗum e dow jaam kadi kala jeeɓɗo ɗum walla kala jiiɗum ne wawa wallide min ne welto mane Agnam wawa fewde eno jiiɗiɗen ni 100% probléme mabɓe oɗo instant to ɓuuri wonde ɗo holko fuɗɗi feñde ni kadi kala gandu 100% probléme holko andiri ne fuɗɗi feñde mais kadi ko heddi o yoɓe pat nan ara yesso inchallah bientôt way so ɗum ɓenni won programme nananomi ola mbaɗa chaque année minani o mbaɗi premiére édition waɗi réussir Agnam naaɓe fof beltima vraiment minani o mbaɗi mbatti kadi deuxiéme édition Agnam naaɓe kadi belti ko wiide troisiéme édition min jogono waɗi ɗum maaro ko Allah waɗata ko rek ɓuuri ko neɗɗo waɗata ko neɗɗo fewja rek Allah kañum ne fewja mais kanko Allah fewji rek e jaɓrat ɗum kadi Allah ganndi Allah ko mbawɗen hen min jiiɗi won troisiéme édition min pewji kanko min pewjano haydi ɓuuri sikki 15 jours en 16 jours en ren mais Allah rokki men ko ari joni o yimɓe fof ne gandi ɗum kadi komin kamonto o emin jiiɗi wonno ɗum ene tiiɗa men saɗa haɓono hunno sene tiiɗema so kilifma wiimi haɗima hunde oppat andi sa yiɗi sa haadi hunde goɗɗo oppa kadi bon sikki Makisal ko président Sénégal kadi kanko halfi men fof mais ko haaɗi men o haaɗi kadi ko heddi o heddi bon sikki enen en mbaare sonato jinnaɓe ɓe nde ɗo kala yahanoɓe daha goppi waɗanoɓe goɗɗume goɗɗume goppi enen rek mbaɗen hen ko oppude mbaɗen jiiɗan hen mbaɗen hen kadi ko yimɓeɓe so yimɓeɓe kaɗama hunde enen mbaɗen ko abbitade ɓe mane goppe jangge jaam sen mbaɗi kamɓe ɓe mbawa tawtude men ko heddi o mboɗo sikki hayso ɗum ɗon waɗani so Allah jaaɓi inchallah mboɗo andi woɗɗata ma wot ko lomti ɗum kadi mboɗo ko hesɗi nan ara kadi mboɗo sikki ko ɓuuri ɗum ɗon par ce que emin ñaagui Allah rek chaque jour somin mbaɗi hunde emin ñaagui Allah deuxiéme jour o somin mbaɗi yo ɓuuri ɗum ɗon mais so ɗum waɗani ɗum ko haydara kadi kala gonɗo toon e Agnam kala gonɗo e boso ma yi 100% probléme ko lomtini ɗon mboɗende joni so Allah jaaɓi yo Allah hokku men tan ha tawtore nden nden ya 100% probléme ne woni hunde mo gandanɗa hoorema yimɓe cikkat 100% probléme que alors que soɓe nani probléme tan mi cikkata ko bone nono commune worɓe rewɓe nani association a kon ça veut dire que somin jino wadde ko bone kon rewɓe garta hen wone hen walla genre di ɗum ɗon 100% probléme sa jeewi probléme a pulaar ko caɗele gorko ne wone galle mumen taw ne jogui caɗele neɗɗo fof ne jogo caɗele quoi sa jeewi aɗa wone galle moɗon aɗa anda aɗa yumma e bamma ne goni hen aɗa yiiɗa tottirde dépense tout ça aɗa woni jeune a anda holto paaɗa janggo e jaam a anda holno gurdama yaari tiva ka desowo ka mawno ka goni o janggo e jaam mamburu e galle moɗon ɗum ɗon rek ko probléme sa jeewi quoi manam probléme guila e gurdama men ko ɗum min jiiɗi wadde bien organisé taw ganduɗa hoorema o kaw hayso miñiraɓa men gaari dewata e genre situation ji musique quoi pas sa jeewi zone uji fuurankoɓe hewɓe wonen hewɓe ne mbaɗi chemin alhamdulillahi rabbil alamin Allah walli men hamin dañi joni maire nana walla min ne ƴetta jeune uji ne nawa ɓeɗo ne liggoyo tout ça mais avant ɗum noon tout ça min jogino hay chômage uji min jogino tampuɓe ganduɗa hoorema ne jinno hamma dañde joguiɓe doole pour mbawa wallude men minen min nanɗo min jogui initiation amen
ganada horma su ziar yundi min jidu wadden participer mawludum non kalko way hewdo non hayso ko jene so wede wura amen min jahat min kolliren dola amen ko sabu dir ko minen bone wala haren dum umminani min quoi franchement parler won ko min gonire wuro taw wana dum do o sa jeewi koygal mumen nana jaba min bodo jaha wuro sire on jaha chode godde god ko sabu dir ko kalmo kapda don kapda kay bande te minen min nyaagal habbe bandiraba amen quoi franchement parler ko won sabu parler o ko misa bawa dandu ay al goddo mi halama aw min ngoni 100% problème comme 5 personnes et waye comme 100 personnes ando 100% gel wono 4 personnes a woni 10 personnes a woni 20 personnes a woni 100 personnes avec ko non min jidi yara quoi avec min jakare halde wuro ngo fu wonta 100% avec 100% non min gala njubdu mabbe quoi waye sa mo ngonde min gala njubdu mabbe min jita yo Allah beydu fadar ne to yitiya quoi ay do ko sutura ko no yimbe ciorere ko do fof non alhamdoulillah ma sha Allah avant ñaar han affaire gele wuro de enen jogni ko yemen te nda fitoy den ku ken der ko yemen ngitoren ko yemen juru den antono de ay sa gorno Allah waden suturu an baden walir no badi den affaire men 2017 o ko parce que premier édition ko 2017 fudino non yari quoi non affaire o yari Allah waden suturu ha te yimbe kebido ni sans pour sans problème salmini mama baba ali djuram eh sawa salam alaykum tiamina mo fo mo fo indemo yator mo eh menen men jaw ender 100% quoi sans pour ça melway wi fuddume he men jaya fuddume he men jaya he men kay min ko 100% kay min noter to quoi kan menen kal ko 100% umminen min kal ko 100% way umurat men en jaran min dum ay di taw min pay ko program kon par taw min pay ko program ko program mo yidi e men jidi e men jidi wadde dow jam kal gasse dow jam ko pawon nak min wana bawda hal no feew ko ay wona hokka gayne dem jokir ko kon min handam mi welti haadu no haami wa haalini to ngomi do mi welti haami ala ko mi beedu ko pono hal ko be kaali ko ay haado e boy wasa mi durto ya dum beni emin paye gramen goddo on gam wirew siraji madana bon assalamu alaikum en talmini kal jebo youtube wala mbiya pendao production mi salmini segilam abdullahi jien wala mbiya press abdullah mi salmini mo borom pendao production bon donc jojini men do ko jonde 100% problème do dakar 15 mars enen gandi sawi 100% ran mijor da ko le 30 le 31 décembre añam siwol hikko non en jogino mo empêchement cede en batidum 4 avril kadi aussi won ko kewi e leydel he kadi fuddima naade leydi senegal en nyaago Allah ko naari do ko yo Allah handum don kadi aussi en kebi yamirore modou leydo kal événement badanodo wadama reporter jusqu'à nouvel ordre en mbirtini modou leydo no feewi neddo waawa yaade gaga modou leydi sen bi makissal kadi aussi berde ma miijo farbangom maire de zagnam min calminimo enen mbaawiide premier édition 100% problème ko an adi wadda hen moyema wadda wadi 100% en problème ko besnguma sek instant ko kalra mbiida 100% problème ko besnguma kadi an horma wadi hen adhéré farbangom horum wi wonde wadi hen adhéré wadde non dum ko yettere Allah min calmini monsieur le maire farbangom ne feewi dolema e mbawkoma fof a holli dum 100% problème kada holli dum bosse jeddi ngala hen kadi emin nyaago al rek ko hedde jawri kadi aussi yo al waden barke hande wodo sa en jagino 4 avril mais kadi aussi en badum renvoyé jusqu'à nouvel ordre ne président wirni école yo ngoudé cité yo oudé dakar kadi aussi yo wad renvoyé wana sago mais kadi aussi ko hoddiro jall na yaato ko hoddiro jall quoi kon donc en jabidum en badidum reporter kon donc en biet rek bandirabe fof 100% problème nangino 4 avril mais badum renvoyé jusqu'à nouvel ordre vraiment mbariyet Allah mbariyet kam fof kal gondo do Dakar membre 100% problème en jotaw 2 jours 3 jours ton jindral wonbe fur kadi aussi comme même chose wona kon men tanko respect kadi aussi toujours respect yo timu quoi nedo kal ko ala nedi ala yaara kadi min ala kullum so ala nedi min kadi aussi ko ned andirim ko nedran won ko ngandarma woné deray sam yidana den mais kadi aussi ko yettaral quoi
mi salmini kadi aussi fouran ko fof afra wadama report en nyaago Allah kadi ko jippido ko yo Allah hanando yimbe ko jippido ko ko arrière ko kadi aussi yo Allah warani mi majjar rek woni ngandama woni do woni tiagal leedi fof en jetti Allah non en jetti Allah tellindum men en kadi en jettirdum Allah kadi ko Allah kan jeydum do kadi ko Allah addum muñirandum Allah ma Allah idum halaw kadi en nyaagi Allah yo Allah warani men denk jile dandibe hay fof ande Allah artirdum men hay der galleji men taw jamay kisal ne kewi ko en calmini kadi aussi Pendao production Ablaye Dien wala mbiya presse Abdallah vraiment min ji déplacement ma min ji kadi préparation ne badir dahen moyen ma e fof ma parce que jamay ñalom min sagay sami dilner presse Abdallah afiso odo wadi ni wala afiso ga wati mais fo wada muñi non fo gar ko aussi ande kadi a wadi ñalom hando kadi a holliri kadi a wadi adhere 100% problème odo sidi nan ba wiide jiyamay sidi ñu ngandarma wadbe découverture programme 100% problème ngar yetere Allah jilan wonon no porte téléphone tan ha caméra ji battiar non ngar yetere Allah feuy en jetti Allah en jetti Ablaye Dien wala mbiya presse Abdallah sabodi sababu so tay mi andi presse Abdallah ko sababu dembe gisi ngandan presse Abdallah wadde non dembe gisi hollani mi neddo mo ngandanda horma neddo mom fara andu holli kam ko yimbe ngandarma kalmo ngandum hen en jogi fodde en jogi sababu en ngitti mi gedal kadi gedal ngal ko yo Allah bo ndum materiel ko yo Allah wattum yo Allah nawdum ha wonta tele parce que Allah hurun ko wadde ko neddo sikara ala ko wonata me kadi Allah Allahu rum ko wadde enen jetta Allah no feewi enen jetta bandiraabe fo enen jetta jinnaam men kadi enen jetta jinnaam men yo Allah hada men pergiti kadi boyno do association yañidum jilay rewbe wonbe hen haa fof mon fonen wadde hen participation mo fof me kadi en baawi do wadama renvoyer jusqu'à nouvel ordre inshallah en calmini bandiraabe fof way so dum benni on di émission no yaari ni olon dacci hagge kala ko haala do ko wiire joomre olon ñaaro olon jarro olon jaafo um foko pour weltinde mon tan emin jatta Agnam naabe fof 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 emin jatta kala jeebo Pendao production on biyam yo mbat abonné odo chaîne YouTube kala jiddi yidum yo yaatu Pendao production inshallah ma yidum so Allah wala don jabi emin jatta ha yettido gilay Sirajo Madana kambe fof gilay Mamadou Gaw hen gilay Sambou Ousmane hen Abou Talen kambe fof 100% problème one love si xol bi fi lay dewe